ko woni ekkitinol tokkuɓe Yeesu Almasiihu dow pulaaku? Nder alkawal kiingal e woodi dookaaji feere-feere ɗi Allah hokki lenyol ngol o suɓi, waato Israa'iilanko'en. Nder deftere wurtaaki suura 2 e woodi dookaaji 10. Allah wi'i ɗum mawnina danyooɓe, nden to ɗum waɗa war hoore, koo njeenu, koo nguyka, koo fewre, koo lawliiru dow goɗɗum ɗum a jeyaayi. O hokkii dookaaji ɗuɗɗi ngam jonde jam. O wi'i, yiɗu bandiraawo maaɗa no ngiɗirɗaa hoore maaɗa. Kuuɗe Leewiyanko'en suurawol 14 aayaare 13. Almasiihu sankitaayi dookaaji ɗin ɗon, kanko o tindini'en ko ɗi caawi fuu. Misaalu o wi'i, to gorko raarii debbo naamo muuɗum, nanii suuno maako, to waɗii njeenu won ɗon. Waato dooka ɗum haɗii walduki e debbo mo a jeyaayi ngam waɗuki non ɗum hakke, ammaa naa kanjum tan. Yeesu wi'i koo nyumo waɗuki non ɗum hakke. Ndenno ɗum hiitake waɗooɓe kuuɗe kalluɗe. Yeesu boo wi'i koo waɗooɓe ko halli nder ɓerɗe maɓɓe maa ɗum hiitotoɓe. Yeesu wi'i ɗum wi'a goonga. O harminii hunayeere. O wi'ii koo nde woliinde e haani ɗum goonga, bono ndaa ɗum hunayeere ɗum waɗi. O wi'ii tokkuɓe mo ngiɗindira, nden boo naa giɗo maɓɓe tan ɓe ngiɗata, har maa e wanywanyɓe maɓɓe. Ɓe ngiɗa wanywanyɓe maɓɓe, ɓe ngaɗana ɓe do'aare, nden o haɗii yiltaaki e koo ɗume ko halli. O wi'ii ɓiɓɓe Allah, waato tokkuɓe Allah, ɓe ngona keewuɓe, non no nyaako meeɗen mo dow no keewuɗo. Walaa aadilaaku ɓurɗum non. Raaru nder Maatiiwu suurawol 9 aayaare 12 yaaki aayaare 48. Yeesu hokkii dooka dow ngikku boɗɗum ngam koo moye nder duuniyaaru fuu. O wi'i, fuu ko ngiɗɗon woɓɓe ngaɗana'on, onon maa ngaɗaneeɓe non, ngam kanjum woni ko Attawra e defte annabo'en mbi'i. Maatiwu suurawol 9 aayaare 12. Dooka ɗu'um ɗum mawɗum, ɗum kewɗum, ko ɗum saawi naa ɗum wanyugo huuki kalluɗum tan, har maa waɗanki woɓɓe boɗɗum fuu ɗum giɗɗen ɓe ngaɗana'en. Linjiila walaa dookaaji feere-feere dow ko nyaametee e ko ɓornetee e ndonuuji gaylitotooɗi. Ngikku ɗum Linjiila wi'i ɗum waɗa, gaɗoowo ira maajum wartay aadiliijo koo e ndiye leydi, koo e ɗume jaamanu, koo e ɗume ndonu. Ɗum waaway ɗum tama ekkitinol Yeesu fuu nder woliinde wo'oyre. Woliinde nden woni yidde Yeesu nde heewunde. Nden o wi'ii tokkuɓe mo ɓe ngiɗindira non no o yiɗiri ɓe. Raaru nder Yahaya suurawol 15 aayaare 12. Minon tokkuɓe mo emin andi min ngalaa ira nden ɗon yidde, ammaa to min siftorii no Almasiihu yiɗiri min har maayi ngam amin, minon maa min giɗay woɓɓe. Raaru nder Yahaya ɗerewol arandewol suurawol 4 aayaare 19. Ruuhu Ceniiɗo ɗum ruuhu yidde, ngam non to Almasiihu waɗii ruuhu muɗum nder neɗɗo, neɗɗo on waaway yiɗuki koo moye har e wanywanyɓe muɗum, non no Almasiihu waɗi. Raaru nder Romanko'en suurawol 5 aayaare 5 e suurawol 12 aayaare 12 yaaki aayaare 21. Nden ɗon yidde naande jooɗoto nder ɓernde tan. Aa'a, har maa ɗum huutirande. Yahaya go'oto nder lilaaɓe Almasiihu wi'i, to bandirawo maaɗa walaa ko nyaama, an bo a woodi, ammaa a haɗiimo, yidde Allah walaa nder ɓernde maaɗa. Bulus lilaaɗo windi nder deftere ceniinde wiiki, to emi waɗa annabaaku nden to emi faama sirruuji Allah,
to emi woodi andal kewngal ko to emi woodi hoolaare cembinde haa emi sottina kocceeje amma mi walaa yidde to walaa ko nafumi. To mi hokkii ɓe ngalanaa fuu ko ngoodumi, to mi walaa yidde walaa ko ɓeydoriimi. Gooduɗo yidde e woodi munyal e ngikku boɗɗum, o walaa lawliiru, o mantitataako, o walaa mangu hoore. Gooduɗo yidde waɗataa ko semtinii, o ɗaɓɓitataa ko wallatamo kanko tan, o yaawaa monnuki, o jokitataako fii kalluɗum ɗum goɗɗo waɗanimo. Gooduɗo yidde nanataa belɗum halleende, ammaa emo nana belɗum goonga, emo munya nder koo ɗume. Hoolaare maako e kammunde maako e munyal maako re'ata, yidde re'ata haa abada. Too, jooni e woodi fii tatum, waato hoolaare e kammunde e yidde, ammaa yidde woni ko ɓuri mangu. Ɗerewol Korintiyanko'en arandewol suurawol 13. Yidde Yeesu naa ɗum nde hunduko tan. O yamɗitinii nyawɓe, o nyamnii weelaaɓe, o sakkii yonki maako ngam hisnuki ɓe hakke. Yidde nden ɗon waɗii tokkuɓe mo e maha asibitiiji ngam yamɗitinki nyawɓe, nden e gure ngam maraaya'en, nden e jangille ngam sukaaɓe, e kuuje feere-feere ngam wallugo ɓe koo ngole lenyol e koo kaye diina. Yeesu Almasiihu e yiɗi yidde warta alaama kollayɗum wi'uki goɗɗo e nder tokkuɓe mo. Raaru nder Yahaya suurawol 13 aayaare 35. Minon tokkuɓe mo banye emin nana semtuɗum ngam yidde amin yaaraayi no haani, ammaa min fuu emin giɗi min garta ɓe yidde bo Yeesu Almasiihu.